Voilà, no mbirnomi hanki vidéo am pour wonde mamin gartu e wadde on expliquer ko fate loi d'amnesty jogoto wotere Sénégal le 2 wondi non e maître Thioune Abou Thioune ko adi fo min mbaɗi on julmu wuuri aɗo ken tawede saji kewɗi tawede ɓeydi en ustaki Allah waɗi men yarlaɓe yafaɓe bref maître ko kalɗa e loi d'amnesty o loi d'amnesty o Seydou mo Amadou Ba Pastef yiɗi nannude o hamo addi dillere hewde leydi he dillere nde noon no loi o nannira ni ene jiiɓi haggillaji yimɓe seeɗa e holon niveau e niveau banggue no droit yaari ni eno loi o yiiɗi yaarude ni wawa wonde eyyi wawa wonde saabu ɗum adana o nannu loi waɗi hen wonde kala baɗɗo ko kewi hakkude 2021 2024 ko kala ko wawi waɗede hen so tawi koye politique tan a yafama eyyi joni noon ɗum firti ko peccuɗo saabu ɗum nde probléme aji baɗɗi ɗi foof woni mo waɗani hen politique ko police et gendarmerie ko ɓen nela yo gadda paix kañumen ko ɗum woni rôle mumen waytan dal kono somi faami ko ɓen mbaɗa visé ko ɓen mbaɗa visé voilà donc heddiɓe foof haysoko sac maro gujjuɗa Auchan sa jaggama sa wi nono ko politique pour Sonko OP walla pour ni hen walla pour Macky Sall tan a accere ko homme de tenue woni mo wawa ƴettude on raison par ce que kañum wona ɗum tagata ɗum jippade e terrain he a faami donc ɗum tagui coowo heewi yimɓeɓe ne kala ne mbiya loi o ɓe goni koye moftude yimɓe mabɓe haɓe jiiɗi fiide homme de tenue heddiɓe manam a faami te asli loi o wonno tan ko yo yimɓe jaafodir pour yimɓe hankadi ne leydi ndi waɗa apaisé voilà yimɓe ƴettita hankadi nouvel élan mbawa continude liggade leydi ndi mbawa continue liggade leydi kono kamɓe yimɓe mbaɗi yimɓe teskima e promesse électorale mabɓe ko wino ɓe mbaɗa abrogé loi o mais yeehi hankadi haɓe garti ɓe mbi finalement ko abrogation partielle voilà finalement ko abrogation partielle ɗum tagui ni adana ndo nde haalaka heewi o andi yimɓeɓe ketti koye gonga o itti oɗon article mbi o kala ko mbaɗɗa so tawi ko politique tan ma wadde ɗum a yafama o itti ɗum joni noon ko addi joni ko anni nawde assemblée le 2 avril ko ɗum ɓuuri bonde saabu ɗum o ɓeydu hen o wi ko faate bargol hoore assassinat en ɗum ɗon foof so tawi jomum waɗi ɗum ene jagge te loi makko o noddiri ɗum ko loi interprétative firti ko loi garowo ene lerna loi gonnoɗo ɗo ko leerano a faami joni noon loi goho loi baɗanoɗo ɗon amnesty temps Macky Sall effacé ɗum ɗo foof on ne leeri ala ko niɓɓiɗi hen saka ne lerne te loi interprétative arata ko lernude ko leerano a faami joni waɗi ko jokki hen ko change loi o way ko jokki hen ko joni wonti comme loi kesso ni woyi kono loi kesso ni saabu ɗum joni mi waɗa vidéo goɗɗo explique na min hol conséquence ɗum ɗon woni no change loi o ni hankadi o adda comme ça wona loi kesso ni holko foti fawade hen acca bisimilla